nan tufam rewɓe fulɓe mbiya ba mbiya so mbiya jam en gonjide banamoɗon deuxiéme phase ɗum woni phase B banggue ɗiɗaɓo 2018 nan Diallo Sirel Aliou Mbare Bakar Diallo samanodirteɗo maire so Salmata Hammadi noddirteɗo épicerie Adama Seni Demalal Dor sanne ɓeɗo rewɓe fulɓe neldi ɗum kaalisaji o kilata galle baba ha galleji babiraɓe jannaɓe ko ni ɓe mbi en joɗonoɓe cassette siko foynir mbiɗen fulɓe hono o cassette wiyete ɓe mbi cassette o wiyete managara maɗa ko tufam rewɓe fulɓe jaati albarka yiɗi naɓe Saliou Samba wallahi mi yima Allah ala ko jiiɗe nalal Allah kono ko yiɗi waɗi ɗum rewɓe fulɓe koɓe yiɗɗude ko ana yurmini sanne sabu ko yidde sabu Allah e nelaɗo mum rewɓe fulɓe albarka aɗa andi gure maɓɓe ɗeno mbaɗa ƴeew oye hoɓe gure o hoɓe sunnata o hoɓe ngel barka wallahi ko yiɗi waɗi ɗum dar ɓeɗo rewɓe fulɓe Adama aɗa Seyni Demba ɓe kewani duuɗo aɓe mbaye kulagu no lewru waye koote rewɓe fulɓe ɓe aɓe mbaye kulagu no lampa waye hen niɓɓere jaati aɓe mbaye pulagu no ɓireɗam wayi managara maɗa e pullo ni ñalal wa e ndiwri aɓe mbaye pulagu no ñalal waye e ndiwri ni Adama aɗa Seyni Demba ɓeɗo rewɓe fulɓe no mbaye pulagu no gandal ni rewɓe fulɓe ɓe kaɗani ɗaɓani bonnani jikki ñama kalaji e ñagotoɓe yewɓe mbaye managara maɗa e pulagu no alduma waye ñalɗi ni jaati gonga ɓe mbaye pulagu ƴewno wonko waye bani adama ni ay kada golle hakkilantama hoy e fulɓe yo Allah juutnu nodda Bilal biyama jimere birimen ko watsaka ngaari debbo pullo dima daneje 46 jomneji koɗo aynani cuutinkoɓe Bilal biyama jimere birimen ko watsaka ngaari wona seke wona beke wona bereke wona kadjar jaynok ɓerɗo Diallo Siroy Seydou Sambel Paari ba Bocar Demba Oumar Mayali noddirteɗo bébé Diaw Paari noddo gorko pullo biyeteɗo bandiraɓa sehilaɓe jalli jeeri teɗo wali gasiri dewal samalam Diallo Issa Aliou Mbare albarka e noddirteɗi Arsane en Dia Djibril Mamoudou noddirteɗo Gomborde Dia managana maɗa Diallo Djibril Mamoudou noddirteɗo managana maɗa bandiraɓa sehilaɓe gobornama en jiide Diallo Sidé ñagueñoya desiraji Fala Samboul ñande jegui aynaɓe nayyi noddo debbo pullo dima daneje 46 jomnedi Dia Maymouna Moussa ñande deymat pullo ina moƴƴi ngari ina moƴƴi jikku albarka e galle baamu so debbo pullo moƴƴi foɗi waade kono managana maɗa tufam rewɓe fulɓe ni walla wana debbo pullo dima dane 46 jomnedi Diallo Rakene Amadou Tidiane walla wana debbo pullo dima dane 46 jomnedi Diallo Kumbis Amadou Diallo Salmata Amadou wonnani kay walla wana debbo pullo dima dane 46 jomnedi biyata Habimojo managana maɗa ɓi Mamoudou Bayla en ni walla wayno so haji Abdoulaye Dakka wuuri en ni e so hawa Abdoulaye Dakka wuuri ñande beete aynaɓe nayyi walla no Diallo Sirel Khalid en ni ñande duuɗo Diallo Saydou Hammed Eni Sali Diallo Abdoulaye Hammed Eni Sali noddirteɗo Ballay ɗo ñinen Diallo Alassane Hammed Eni Sali ñande duuɗo aynaɓe nayyi o pullo neldi en nayyi rokki en nayyi gonga ɓuɗena nasara mbiɗo ɓuura ɓerɗo hoota noto haɗan dawani bonnaji gorko ɓunnu koma bannani ɓurmani keli bana Moussa bandiraɗo ɓuuri kanne kaale mbiɗen sadio maɗi mi Samarou guel joɗo walle maɗi aɗa arda walle seggouro Samba albarka e galle bam albarka banaɗi dokkal nayyi jiɗen guele jimma jamma tora soɗo waɗa dede aɗa ɓiɗe yaram maɗi mi Samarou guel e Adama Samarou guel makka Samarou guel kono jiɗe haɗan dawani bonnani yike Diallo si geñageñol ñalani sama maɗi mi dewagade Oumar dewagade albarka nayyi Amadou Mama ande Gour Salam Dallahi lima gande pete war suji biren Amadou Bayla Google Fati Ama Sile wala Amadou Malik ñana galle fa e ñana amma jodo wanne sama Bayla e pende bala jenu de ko bidel len bi Google albarka kaydi de galle baba e ngede bala kan me bade golle o mo le dim jali bage mer katen billahi jamar demal samula me be dem galel bi sin sen Amar Gourel bu dem gar bi ko nawani ko dina makara de ñagro don wada Abou Sel
sodo wande ma halan ma lede moƴƴi ɓi selmu pellit ɓi ma sama mar hamar gorel yiɓa ma sama mar hamar gorel pour jam gaari wi ko jamde albarka ñande fu mu dinde nayi non yaani ha damgal beele heɓe gal ewase jali ɓe geɓe rahmadou moɗi ɓi aman laganam mamadou alfaral asar toroɗa ko molen dana ɓuɓɓitoɓe ɗak nafat jiɗima adam moƴƴi ɓi abdoulaye abou abdoulaye moussa abdoulaye diawlo abdoulaye albarka ñande kama ɓurɗay hamel moƴƴi ɓi mansil tubamrewɓe ful omo lelimi moƴƴi ɓi moƴƴalaki ɓi laamiɗo jaagu moƴƴi ɓi silemani fali demboura albarka no teddan walal joɗɗo wande sirel leydi moƴƴi ɓuɗen silen moƴƴi ɓi abdourahmane albarka ñande ama albarka ɗo jiɗen haali moƴƴi ɓi samano telli siɗo kono bonnani ñande baralla biyeteɗen ɗiɗo fulɓe galaɓe jamana wonilin jaɗe holle ɓirde felleri tour jamar don jamara amadou mama nugor salamdallah gorko jawdali ɓuli jamil waɗa jamu sabdan fuli mariama amara moƴƴi ɓi korka albarka ñande sabka baraɗe dokkal nayi albarka neldal nayi bisimilla moɗere wallahi ɗon ko gonga adamal seni demmalal ɗoro ɗon node gorko pulo biyeteɗo ba adama siré sambaro noddirteɗo général ɗon jiɗen bandiraɓe a selaɓe gorko pulo biyeteɗo ba samba nguuta woɗɗani useni siré sambaro en jiiɗe gorko pulo dimadan e karan siré jomniɗi de mamadou ceɗɗo jariyata de amadou yero bellel gano ibrahima kaba debbo pulo dimadan e karan siré jomniɗi ba faaji adama halagaramana mbimi bandiraɓe a selaɓe amadou noddirteɗo kanŋe ɗon jiɗen jeng moutar alsan toroɗo woɗɗani jala side e ñague ñawɗa diallo dembo ousmane sampare noddirteɗo ɗeero o gorko pulo inara konoy ba amadou samba gourade noddirteɗo mbawni samba gourade ɗum samba e ceerma wiyeteɗo diallo sambi sayib diallo samba mama noddirteɗo samba ñaaro ɗon jiɗen jaaƴi firama allah albarka salam 2000 guiya battima nagana maɗa bandiraɓe ha salam min woni 80 hakkude aynaɓe e sippoɓe woɗɗani gorko pulo dima dane karan siré jomnede diallo oumar arɗo taw mamadou moutar en jiiɗe gorko pulo dima dane karan siré jomnede biyeɗe issa moƴa managara maɗa ɓi bacce woɗɗani gorko pulo ɓeɗe samba moƴa managara maɗa ɓi kaalide koɗe ɓe iwo nde gorko pulo biyeteɗo pa demba mamadou guño kono en jiiɗe gorko pulo biyeteɗo sambo hammadou idi e sambo ifira ha idi gorko pulo biyeɗe mamadou moƴa managara maɗa ɓi kaalide siré e iɗi moƴa managara maɗa ɓi kaalide siré bari managara maɗa bandiraɓe a selaɓe amadou moƴo managara maɗa ɓi dem ceyɗo ɗon ko gonga mboɗi amande sabnoɗo jala sigge ñagge ñawla ñalal aw isa mamadou bayla pullawɗe nayi ɓe baali albarka ñala ñala ba ɗo jiɗetemo jiɗen haroun moƴƴi ɓi samba aw dawɗo haami yiɗi kam beleɓe galñawase moƴƴi ɓi moƴƴi laaki ɓilamin albarka ñala galle baba heddaki e waddema hedda alede demma moƴƴi ɓi abou salone teddeyel joɗo wande oumar korsini wande moussa albarka ñane goore lakka ɗon jiɗen moussa moƴƴi ɓi mamadou ana dawani bonnano jikki jala sidi a ñagge ñal ñalade amadou mahamadou salam dala mine amadou moƴƴi ɓi hasan yettaka ba makka ba ɓuran ba ɓuran ba jamla ba albarka ñane goori lakki bonnano ñane kaari sambal hawa ceyɗo omo len en jale o lobbirde felle ruurturgoto aynaɓe jali ɓageɓere kattede muɗa ɓiɗen silemane dikko degden arno mbaɗe faɗe ɗuɗere sene haɗa dawani bonnan jikki cewgel moƴƴi ɓi moussa e bolo moussa e amadou moussa omo lelden kono ayna ferla ko garam nema teddin gana ngay dembali ko cillel demba tama dema moƴƴi ɓi samba jeeya ama samba jeeya kadi samba jeeya ɗo jiɗen goren moƴƴi ɓi samba ramane bla samba ramane sileman samba albarka ñande tewɗo gam heddake waddema hedda haalede kono lelden ngay dembal ɗum ɓeɓiɗen demba mbara bacci jaala joɗo wande ousmane mbara e ɓumen mbara e samba mbara e adam mbara albarka ñande murɗoɗuteɗo cabaten warama jofo dokkuma dawuji koy bismilla moɗe wana sa ɗon jiɗe jamamoje ɓi baaten en ɗumen mbawi gandal nayi ɗon ko gonga adamal seni demmalal ɗoro holmo ɗo noddata gorko pulo dima daneɗe karan siré jomnede biyeteɗo bandiraɓe a selaɓe dia hamide julde ñande bas wonno ɗon jiɗen debbo pulo biyeteɗo mayram ɗoro noddirteɗo lengo woɗani debbo pulo biyeɗo hawa moƴa managara maɗa ɓi ko maari noddirteɗo managara maɗa bandiraɓe a selaɓe colonel so nettel aliou en jiiɗe debbo pulo biyeɗo so salmata abdoulahi noddirteɗo naata debbo pulo biyeɗo mayra moƴa managara maɗa ɓi mamoudou noddirteɗo kalis ñande bas ceyɗo gonga ngay demba lumbo sana tema ñaril ɗo e distribution goto on wawi ordinateur labdorede ha woni gonga giɗo mbawɗo gille gol bale dawde bakkane heddake waddema hedda haalede wiɗeɗo diallo sambo jaaƴo ma jaaɓe jay saɗi ma jaaɓe jay kadi ma jaaɓe albarka
Baca bam sama jama sama moji bisa sadu albarka di de gal bam no ten batunga jondo wanda harun sada musa sada jati gota ayna wada parje sawali mi jabi takama charata ki jalla jara jarani khalid ahmad jamma jam subir ahmad jamma jam albarka yadda ke wadda ma heda ale bote ganya be kana lora ma chayde buna ma na jil kinare tarikh de ko hedu melana na sidi mo ni makka jondo wande mamoudou makka umar makka don di den sal murtada kante e sal kalou kante buali albarka maran do kalou ko ni do wuro sel ko ngol amel modi bi sama demba bala sama demba albarka nyare senega sama hamane ngari yobinan kol don di den sal may mo bayla ma na sabe bayla ma jat ada war seni demalal do bida ko yanan golle ko fimbiri berana be 46 jomni donc mara ngara mara jeewu celtu fam rewbe fulbe be karani dawani bonani jikna makala janya ton so salman hamadi no dirtem bi seri ba kardal sama no dirtem kardal de jallo sirel aliou ba ana hani natal bandira ba sela be 52 pay wayno gokko pulo betata ba haruna juude samba hude gilma no dirtem tayi wal kam albarka premier fois 82000 watti 200000 temedi dum watti nyale e ngare no dirteni yumen je hamadi abdoumar yimma albarka 160000 watti mara ngara mara 80000 watti 90000 don jide lam juude dem albarka 300000 watti badira ba sela 100000 hakuna ina be sippo ba samba tema chalil nan 100000 hakuna ina be sippo wallahi ko la ngatto wana badira ba sela ko di kala kala sire jomni ba umar demba sin albarka mara ngara mara 127000 gorko puloti ma tane 46 jomni so abdoulaye mamad demba di baba kejel albarka mara ngara 120000 o bonani mo zambi don jine gorko pulo bela amar mo mara ngara mara bandira ba sela bi ali no dir teno hodere pulo albarka mara ngara mara sa encore bandira ba sela bi 11000 abdou ni ko pulo o bonani mo zambi ka adamar seni dem jaar no de bele be kal yasa abu mo dem no kejel dem dama dem no idina jama nyamani goro ma biren abu hamad banel hamad albarka nyana galle bab de mo la ki bilamir ngay dem ay ko ci le dem atama albarka hedda ke wad ma hedda ala dem mo usman abu usman amad usman joddo wandara mo usman dindi wonnani nyana to do wede ko mo barasa wonnani kanen der de sabala ma karaj dem mo di amar yere joddo wanda kaja amad hawa amad rahmat amad joddo wanda hamad amad ko sun wande musa albarka kul jom nay tabu dal ci pare beti na ni law ko galo jamane hawa del den modi la ki lamet ite usman modi mi jamba don didel isa modi mi jamba ko sun wanda rahmat jamba abdul albarka barali gar to kadi de galle bab dum abu modi dem yedda ke wadi ma hedda albarka jara chali bi dam jala singani ak ñor ñalani to albarka yede jikka jama modi ji hamid sama salim adam sinju albarka baram ngar dokal ko so doy der galle bab do ji da rasul modi husain yedda ke wadi ma hedda ala da kullu modi war ko way wala bele yede galle ma se ardu bade bade mudara ta azal husain amadi modi bi abu sama modi bi abu ko no modi bi kuma tumani ramal kuma tumana asar kuma tumana albarka nyana galle bab to dere go wonno non yade adam gal ardu bade bade mudara sene baru mara la di wonno abdullah modi bi am do dina ramal modi bi am sak albarka karat ko chabalay ko ne la galle bab dida modi hey 2018 tu fam rew dida modi dem albarka na yana galle bab sibila modere wanasa non yade ha magay litama chelo dida modi bi modi tabadar maram dana kili tambar khalid mamad albarka maram nyal dokal ni genar galle bab tenen boy taleman sibila don ko ga da man seni demalal dor noddo gorko pulo dima dane 43 jomni ceddi mi ngal darga tan ko men kono maday men wasan ko sukabe ndiyem beetana ba samba sili malal gaali pulo bure dangal galle bam jallo ko mari jibi nodir cero abou maymoun ko ren jide gorko pulo dima dane 43 jomni so jibi dema ngana nodir cero jibi demalen on dina so mahamoudou hamad yero nodir cero afa wala hore gorko pulo dima dane 43 jomni so hamada jibalaji ousmane demmengue albarka nyana sabba aynabe nay jiden debbo pulo dima dane 46 jomni jallo faadi hamadi e jallo maymouna sam albarka e damgal galle bab jiden pilal piyama jimere prime ngot saga ngari debbo pulo beedel soru jel yere
waɗani gorko pulo dima dane 40 sire jomne biyata amadou moƴo mana ngana mani mbimi tawi ko ɓi jenni jettaɗo ode ñande sappo aynaɓe nayyi Diallo Jakaria ceerno Samba cetto fuɗi jeego kayitaji aminal muminina albarka e galle bam nan gonga andi non mo de wanda sen mere yidata mere nanata mere añata mere fekata ko tuba maɗo huɓere noon ko dokke Allah e feere finde feere e sima masam rasal ma hami yo wote gañang ñalɓe ka nayi lonama tayde bunama nareede albarka bulago albarka wonde kuɗo wonande mo anati wema mo bakko welani buba wela ñañono welani weli tan yew sahade ni fof moro ñañono wiye sinno guitar bol wonno ɓuuri noon so guitar aji wiye kon bakko ɓuuri ni so bakko ari ko hokku ɓurano ɗum wonno ala ko welade fof moro sona moften jawdi men albarka yiiɗi enen e hoore hitande to famre bo fulɓe albarka yiɗi jogoro jam hedda keɓadde ma hedda ala so bannanati galle baba hay goto men gaccani nanduɗi mumama nanani ɗum ɗinende nden sago funere haɗan dawani onnan mbiɗe jenam moƴi ɓi Jakaria Moussa moɗel demo fulo wawi dokal bila ko cukalel ñana galle baba albarka ñana ngela baba jiɗen debbo pulo haɗan dawani bonnani jikka janggal ɓurɗuɓe kaddaka wonde mbi moƴa goto aynaɓe jalli ɓageɓere katen wullaɓe gore muɗo moro mbiɗe huule moƴi ɗi ɗum ɗo jiɗen Diallo Siré Aliou Bare joɗo wonde hamidou djum albarka heddake wadde ma hedda alede kono jiide Diallo Salif Abdou noddiɗo kumen jonno wadde Adama Abou Amadou Abou bisimilla ñande ñelama ɗon ko gonga Adamal Seni Demalal Doro miɗa andi koye sukaɓe ñele banaɓe woni ɗo gonɗa kono ɗo nodde debbo pulo dima tan e 40 sire jomnedi bandiraɓe ha seeɗaɓe ɗum debbo pulo bere Salmata moƴo mana ngara maɗa ɓi haaro noddirteɗo Sirel noto on dewni gorko pulo bere Bamar jiɓe huɗo noddirteɗo banque BA o ɗo ɗiɗen Diallo Hamad Demba Cillel ja faati jiɓi ñane mbaalu waɗani gorko pulo dima tan e 40 sire jomnedi Diallo Jibrilu Bacce Diallo Baboy Bacce albarka e demgal galle Baba Diallo Abou Bacce ñane mbaalu ante jiɗen gorko pulo biyeteɗo Ba Hammadi Sidi Jarori noddirteɗo ceerno cukalel albarka nayi jalli jeeri teɗe waɗi gasiri dewal Samalama Diallo Abdoulaye Yol o bonani no kano wiye Hamdallahi albarka gueɗi taɗamaɗi yumma e Baba nayi e demgal galle Bama ja Alassane Demba Amadou e ja amanama bandiraɓe seeɗaɓe biyeteɗo maragaraman Salif Demba Amadou e Amadou moƴo maragaraman ɓi Demba Alaji Demba Amadou Kol ñande Arfa dia Diallo Abdoul Oumar noddirteɗo ndungu wonɗani gorko pulo dima danede 40 sire jomnedi albarka e galle Bamou albarka e demgal ɓe Bamou men ja Ifra Silli bonnani Madina Gounas ɗo jiɗen gorko pulo biyeteɗo Sow Mamadou Yero albarka ino ko ani bandiraɓe seeɗaɓe mbi mana ngana maɗa mbaɗi ɗo joɗɗo wande Oumar jottaɗo wande Demba Koursu wande Ousmane gonga bo de wanda nanoɗo li Mama Sadou Oumar li Abdoul Sadou Oumar albarka ñande Koutan wiide homole ndimala ndawan bonnande kalin moƴi ɓi Bocara Sar Bocara Ali Bocar joɗo wande Alsan Bocara ñande galle Baba Abdoulaye moƴi ɓi Soule Demba heddake wadde ma hedda alede ñande tumoɓe ndiyam moƴi gar jogoɓe sirme moƴi ɓi mo ela binama goto aynaɓe daɓene men mbiɗen barka ɓi ndamde Amadou Ouro Fata albarka no tedi seydi waɓe jiɗime Jibril moƴi ɓi ndamde albarka no tedi cubal en kayɗiɗe e galle Baba ɓen ko jarone Oumar moƴi ɓi Dor joɗo wande Halima Dor e Coumba Dor Adam moƴi ɓi barka yetta ko Ba Makka Bal Ɓuran Ba ndendi mi jalli bage mere katen Goudlaye Jamar Demal Sama laamiɓe Demba Diallo Mamoudou a moƴi ɓi Seydi Amadou noddirteɗo Sewa Dane joɗo wande Mamadou Seydi korside wande mi haɗa dawani bonan jik Abou moƴi ɓi Seydi ɗo jiɗen borlaɓe kamɓe laaɓe Diallo ka jaɗa dawani mbiɗo Oumar moƴi ɓi Ousmane Diallo Mamadou Mola Diallo Adam Mola joɗo wande Hawa Mola albarka heddake wadde ma heddo haalen dokkilimare jammoyda albarka goɗɗum wawi waɗi gongono won mo faali ko haalaren ɗon ñana leydi Sénégal selwi leydi petode montiri jom gara dalma hana kene koren tawani jaggel Abdourahmane Bala Seydi ɗum jomdire jaabilawa albarka ñana samañaɓe ɗon jiɗi ɓe Bala Samba Seydi e Mamadou Samba Seydi en jiiɗi haɗan dawani bonnani jiɗi mbiɗen Mamadou Samba Seydi bonnani ñana capital nakso jiɗi ɓe debbo pul haɗan dawani mbiɗa Hawa moƴi ɓi Samanore joɗo wande Rouguyere Samanore e Demba Samanore ɓurtude wande Hamidou Samanore e Makka Samanore o woni ɗum pulo ngalaɓe jawena e Amadou Amadou Gour Salamdallahi Amadou moƴi ɓi Bambo ɗo jiɗen haɗan dawani boɗon jikki janggal ko ɗum kaddaka ñana gal Bam gorko jamdani ɗum jangela poɗani mbiɗen Demba moƴi ɓi ɗima e Adama ɗima kono ko moƴi ɓi Duunde ay enen ɓiɗe Samba yiɗe dey
Ibrahima yettaga jawa jawa Abdoulaye dona wanna hawa albarka do gidan Ibrahima moji bi makka albarka no tidi jalalen yaya moji bi jibi sama nurul albarka no tidi so ene nyaal tay bakkar wana bismillah wode randa do ko gonga adamal seni demalal do no no ko gorko pulo bedel baaji Ibrahima yibeli o bonane dangal gale bam